bandiraɓe ɓiɓɓe leydi gambinaɓe ɓiɓɓe leydi sénégal mauritanie ko taki gambi e ko taari ɗum kan an bandiraɗo debbo walla an bandiraɗo gorko kala foso caɗele joguiɗa armi wadduma e ceerno alpha badji toon to gambi ceerno alpha badji noon jooɗi ko toon to gambi nokku no wiye fuuña kala ɗo gonɗa e nder aduna he omo wawi gollanadema haajuma humto nde tawno golle makko ko jalan o gollirta so tawi ko ƴewgal jiɗɗa o ƴewanma ɗon e nder jalan he tawi ko jawdi jiɗɗa basal woɗɗitoma e nder balɗe tati o hokkatma ma cher e basal walla ko caɗele goragu joguiɗa sa jokkodire makko yorat kon forto liw wiye tet ñaw hémorroïde ñaw ndoham siti foof omo safra ɗum tension kam e cancer foof omo safra ɗum hay jaɓe ceerno alpha badji ene safra e nder une semaine keɓta hoorema 100% walla aɗa wone kaso o gollonma ɗum e nder une semaine walla ko ɓayri jiɗɗa foni tawi e ceerno alpha badji mbimi kala mo wini limto juuma kala caɗele ɗe mbawɗa dañde e aduna nokɗa ha tampuɗa sa hettima ceerno alpha badji ma haajuma hum aɗa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 220 238 53 36 ma heɓ ceerno alpha badji on tawte ko toon to gambi bandira fof ne celli walla ɓe celli ko mawɗum koɓe celli alhamdulillah bisimilla ma bani alhamdulillah ba waari kalla o nanguiɗi hannde ne huuli seeɗa ñalo majƴi ne huuli ala ko moƴƴi alhamdulillah kane ƴettima jaam en jettiɗo Allah no feewi machallah waari kalla noon tigui bisimilla ka bani bisimilla ay moƴƴi jarama yimɓe bisimilla alhamdulillah nangue ne wuuli ne feewi alhamdulillah wona bandira fof ne celli ko a dali toon jaam mi tawi jaam mawɗum mawɗum machallah tan jetti Allah ko mbaɗa tampane lawol wala ko mawɗum alhamdulillah oto rugino mo e kadi ko mayɗo walla yallah sur wadde ko yawata yami kay yami yam wadde neɗɗo namdoma kay haalnat ɗum rugi ɓanndu ndu koko irtino eyyi joni noon ko docteur o tottimo
kayitaji pour yo jokkitoye safar makko France. ko min o noddunuma ɗo hannde ngam yidde yewtide ma sabu ko min wi yumma yo nodde sa ari mbawen yewtude en tant que gorko e gorko cohlirimama noon ko jaam jaam o woni hollum en tant que julɗo ɓi julɗo e kala ko wawi arde e nder gurdam mum e kala no wawi siforade e kala no wawi ardude e kala no wawi lelorade en foti andude yahata koye yamirore Allah tant que gaga yahata ko yamirore Allah kala ko Allah fawi e dow ma aɗa foti jabde ɗum ete ɗum ɗon ene jeeya e ngam gonɗinde e jamirode Allah e yidde wiidema tan wonde e ko faati hakkunde ma e Rougui joom il faut ganda gueɗe gotel hakkunde ma e Rougui dewgal wawa wonde ɗon kadi an kam ko ni tan gatirɗa an kam ko Rougui kam jiɗɗa tan ko gueɗal ma e gueɗalam fof ko yaro no jaada hen ala ko tindinten ala ko kalantani imi ɗum seeɗa waɗa ɗum kemara fottidini ɗum ɗo tan e Fouta kono an woni tan mbaɗɗa a waɗi no mbannoɗa kay no mbaɗɗa kewɗa waɗi ñande fof ɗum mbatta ɗum tan mbaɗɗa kay toto wi noon aha noon mbiyanmi min somi anduno Rougui ala ɗo ala ko mbaɗanmi ɗo mi narta ɗo onani addimi ɗo kanko kono an no mbaɗa ni ya tan aɗa nana yeeso ma an woni bolle puyɗe no fewi mi anda neɗɗo jogori oɗo jikku tan ñande fof tan ni tan ñande fof tan ni mbiɗa fof mbiyami juumi walla waɗi naggam e naggam neɗɗo noon andat ko renda wonko jeyɗa e Rougui wonko jeymi e Rougui ko jeymi ko e ko jeyɗa ko sa wiɗa nawaɗa yaade hen gasata walla ma takma ɗum waɗi ko jawdi bamma ko jiɗɗa hettude hen min noon ɗum waymi kono sondel mbiɗi ni ɗum waymi kono leele kawyero ni min hay wuɗa tan mi sohlani e jawdi ma min kam ɓuuri tiɗɗide ganda ɗum noon an ka bolle puyɗe docteur te jiɗ fawde hoorema place Allah pour joƴƴinma ko ɗo heti pour ya safu ñaw ɗum joƴƴinma ɗo kono ken won he ko wonta non ɗum wona domaine ma accid ɗum e Allah pourquoi jiɗa wiidi Rougui wawde debbo pourquoi ka kiru non tan ko kirama gonɗa walla ka jiɗ nandu toon hoorema non ɗum wona domaine ma joom jinmi ko gartira hakkille ma no fewi sa faami ko jinmi wiidema hakkude ma e Rougui wonde ko wawa wonde ko hande andu ƴiƴam dogowo e yummaɗam ko kañum dogata e Rougui mais après il faut ganda gueɗe gotel so tawi a yeehi Rougui ha on ndesodiri on jibdini ɓiɓɓe mum ɓe mbawi jogade caɗele ko fate deret pano woni ɓe daña malformation sa nani malformation nak woni hollum woni ɓen jibine ɓe jogo probléme juuɗe walla soit probléme haala ha e guite ha e nanɗi mabɓe e raɓɓikinade manam dal neɗɗo jibine o ara taw teɗɗo mo fof timmitani ko ɗen caɗele noon gañantumami docteur ay min hakkunde men Rougui ɓurnimi ɓesnu min haala jawdi koto haala jawdi min ɓuri kam tidde ko tanamo sella dutto e sago makko kono jawdi ko woni jawdi an kaya ɓuuram demgal tan aɗa haala ñande foof sen jiyendiri ko ni pamdinakam gulla yam mi andinte noon boggol ma natti wonde e danam saɗa haalde yam a ƴeewan no kaldirɗa yam an ko woni Rougui gila jibina min gummi Fouta ha ɗo an koyngal ma meeɗa yabbude ɗo a jooɗotono tan ha wiye mbiyeɗa bone mbaɗi ko ɗum tan dañata he gara ɗo aɗa merdina kam a merdinta kam de
min a resani kam wonko tigi a jarama kono mami haalani gueɗel gotel ko ceernam ɓuurani mi ganda sa yimi koygalam daraki ɗo ko hono ni sabu nde nawatamo nde wonko kalluɗo ɗen kadi a waɗani ɗum ayi noon kala ko tongu dasi ma artere teppere jomum mi winoma cayni tan mbiɗa muɗen komi kalannoɗoma wonko hattami arde ɗo hattami arde ɗo wono jikkuma o wayni min kam aɗani ɓoggulam ala e dande ma kono haade ɓoggulam wonko woni e dande ma saabu wonko woni hakkude meɗen ko ɗum addimi ɗo so wonano ko woni hakkude men ko kaynam darata ko ɗo jikku mo mbatta o noon min a teddinirta kam a tintinta kam a tinani ala ko kalantami ko jidda ko mi waɗantama ɗum so woppude biddo debbo hol somi woppi toon tanam hol denowo ɗum tawi ɗum woni probléme ma ala probléme min mi wowa res rugi taw dañƴani mum haydara a faami jom mais jom so tawi a nani wiyama dewgal mais dewgal ko ɓesnum saabima to wiye ɗum dewgal mais so tawi neɗɗo ganduɗa oɗon ndesudira a ɗamina he ɓesngu hakkude mo men mais jaafoɗa kam est ce que ɗum mi wawi wi so mais jaafoɗa kam de mais bon ko suwawa wona min mbaɗimi choisir res rugi en won seram mbiɗa yi ɗum jam e ñalam wurde mum kadde gurna mum ɓurnimi sukaɓe siki joni a faami somi woppimo caggal hol denowo ɗum tawa sellani hol denowo ɗo woni kon tampere mo tampimi o e rafi makko o so wonino toon kay tawanno ko haala mum ko Allah jogotomo no wani wasa rafede ni an a jottako on wani wasa rafede sa fini dawata ko guese aɗan rewi nayma mi woppa tanam caggal hol toppitowom hol toppitowo tanam hol toppiɗo tani wota tampinam haala way eyyi bisimilla ko tonguto aɗa yiiɗi bone kala no jiiduɗen ko bone eyyi woni ko an woni mo wona jaam noon hay somi yiiɗi bone an kam wona jaam ni tan mbaɗa mbatta tan koko hawranma mbatta ko weli fittanuma ko ara e fittanma hoɗum mbatta ɗam gurdam noon wona gurdam anani neɗɗo yo artir haqqille muɗum anda koko renda ganda ko jeyɗa ko ganda ko ndenɗaɗa ko ganda ko ka jeeya ko kono an fo yaɓɓaf gasata hakkille mo hay nokku yaha eyyi bisimilla hay nokku yahani ay min ko probléme aji ɗi gondumi ɗi sa andino ɗum Allah ne seedi arata addana kam haalluji e probléme aji alay saago kewa probléme ɗum kabla a tampini kam min kala no jimam tan ko probléme wona ni jiiɗami foof ko an addata probléme uji e hoorema an addani hoorema kadi caɗele anani kala ko kaldoɗa poɗɗa ko rewde ɗum lawol ndewna ɗum foti yarude ni neɗɗo sa yiiɗa dañi caɗele sala wonde yimɓe kala kaɗa waɗa disnu jaada e yimɓe ɗum woni neɗɗo kono wona min ko hawrani fittanam fof walla ko ara e fittanam fof mi waɗa ɗum gasata ɗum alay saago a serta e caɗele neɗɗo yo artata haqqille mum anda aduna o ko seese yarete wona tan doole wona tan walla feere haqqille ma an ka debbo tan aɗa jogui poɗɗa haalde poɗɗe disnodirde mumen kono ala non aɗa hamni seeɗa aɗa muusi gurdam ceerno muusi gurdam min mbeɗen ñaltoyani mbeɗen yiya hay ñaldumi ɗo natti darandimi mbeɗen yiya jom andu kam nena jaaɗa ha ndesodirɗa e rugi e kala ko wawi arde hen so tawi ɗon jibdini ƴettu responsabilité ma koye responsabilité ma min kam ko ponmi wadde komi waɗi ɗum e ponmi haalandema ko ponmi rentindema mi rentinima d' accord kala ko wawi hen kewde on ƴetti responsabilité d' accord merci awesome. Hadaram timani, hadaram fewani. Aihi, anori go go for the yam. Ai, what ya? Alwadi, jidi mami. Alwadi, jidi mami. Sonan wana jago do. Adi men ko deugal gile pijirtaki gile wana serene do
Jo. Ça va? Jom kam an ɗi dessin ji tan kewɗi koɗi mum. Jom an kaldami. Ɗi dessin ji tan ɗi gasata jamma ñalam suka ki koɗi ngol. Arrête yaay atam ligo atam bit ligo ar wadi pertivé quoi. Atay kam liggéey asal ni kam yalla ma. S'il te plaît atam continue liggéeyam. Jom. Anatti julde. Anatti lotade. Anatti ñamde. Jom dessin jamma ñalam suka kikide. Kodi dessin ngaji kewɗi ngoni. Te so mbiɗa haalday ma mbiɗa yiɗi somi wima yawat hunde mbaɗa Jom rewni ko kalanmi ko a nanani ɗum de jinmi ko ndewani mbaɗaya ko mbimami ko Ya mbiɗana Angkat ben, setelah nyampe, hari dia na, patamnya min mah, kita kena, ya, hari, udah mana, nanti, sama mer. Tangkit pa ako di Haidar. Okay ay rek. Ulat ni rek. May hakku na mga igor wahin Haidar. Okay? Te pa mong jigir layam ko. Kiyayam. Uli Haidar. Ancora? Okay. Esa ay nangangan. Stop ya. Hiyende. Jo. Bukan sa. Joni yendani ma ko haalude photo. Jom ande ndeke hanga. Joni natti hay atelier. Ka nder suudu ndu fof tawa. Jom kam an mbar ɗum ko jam. Jom. Mi yiɗa ko mettuma de mi yiɗa hay goto wonma ko mettuma e dow leydi ha jofte debbo joom debbo anda haaju mum ala e ma wo ƴaakama tinani boom aɗa taga an gona ɗo aɗa maaya mette e heege hunde debbo ma andama joom aɗa mi faynami de te ko jiyanmi ko welani Nen. Ala boy men o ko jiddam. Ko jiddam ngana na worma. Waawi dem jilli jidi mom ni poti. Mbeɗa andi kay. Aɗa andi? Mbeɗa andi kay. Mais no gandirɗa ɗum? Jom min jibinma. Allahu akbar. Nen, s'il te plaît, reera ganjam, ɗumem. Kuune remata ganjam? Ayan poɗaɓe junno. Jom aɗa mi fayne. Jom mi ala e adunam sona an. Saɗa waɗira ni min weltotako de. Aɗa ni bonna ɓerdam ɗeɗen jom. Taɗan ni mbiɗa hursinma an woni adunam woni lakaram sa waɗi ni min ma mi welto. Nen, ay min antande ni. Serena do gille pedirta ke yidin bir bicha
anodani Rugi pun yaari joni minen pour wat tewgal amen minen ɗiɗi yaay ko potɗinirde may ɓiɗɗu neni mi innir babam so toggole wallam yoni man wallum mam sabru nen jam ñalli a ñalla jam ñalli toon alhamdulillah eyyi mi yettima e dow jaam eyyi mbiyannomami noon ko yon mbatta haqqillaji moon e jawdi ndi eyyi topiɗɗe jawdi ndi no moƴƴi so nayi ergol jofgol no yonti jamon toppiɗon ɗum ha jofa gila e nayyi ɗi ha e beyi ɗi ha e baali ɗi foof toppitɗe ɗumen no moƴƴi eyyi ɗum woni ko wallata ko so tawi neɗɗo yalti onon Allah heddine galle on toppito galle eyyi nden noon ɗum ha joom galle arta kadi ɓuurata moƴƴude anani tinɗo hen no moƴƴi eyyi bisimilla noon mi salmini on mi juurima salmini kamɓe foof wallahi mbiɗa selli ko mawɗum alhamdulillah eyyi Allah waɗan en jaam on jarama eyyi en kirɗo moƴƴi eyyi merci jarama marhaba eyyi jarama Kablay nam ɗum ko jewten seeɗa bisimilla aɗa yarlo aɗa yaafo yarlima yaafo min mi yiɗa hubbinde ɓerde ma mi yiɗa gummoɗa gila Fouta gara ha ɗo eɗen mbadda wona hunde yonde mataw ɓerdam metti tan mbiɗa wima ɓoggol ma ala e danam kono hande o so yimɓe jibdini tan certani ɓaade e min jibdini ha eɗen tanni en certani ha joni ko enen gonti yimɓe tan ko jerloda kam jaafoda kam eyyi yarlima yaafimama kono Kadia ayi ko kalnutumami nden ko ɗum tan woni e ma ha joni mbiɗa andi kam an ay ko sernden ko ɗum woni e ma ha joni ɗum woni e ma ha joni mbiɗa andi yataw kam wona golle gone e ma mi sikki tan ka dabraɗo saabu an no mbaɗa ni wulde jaw ɗum kam wona jaam kono noon mi yarlimama mi yaafimama ala caɗele anani ɗum wala probléme eyyi a tinnoto e hoore ma noon kono mboɗa andi kam hankkadi kam ko hankkadi ɗum ɗo metta ittude guila ɗo yara tan e 10 ans 9 ans ha hande ɗo yara a tanni eyyi oɗo jukkom ittuɗum ma weɓata Kablay wona ɗum de ɗandi sa wonde e dafaɗo tan so ɓooyi hay dafaɗo o ko an ɓurata tampude ko ɗum tan de kono wona haydara sa yahat ha kaaɓa sabu no tampittani ko ɗum tan de kono fof ko Allah jogui dafaɗo ko Allah jogui ɗum celluɗo e dafaɗo fof ko Allah jogui ɗumen mone fof ko Allah jogui ɗum yo Allah waɗan en jaam tan amin Allah waɗan en jaam ewa jalam mi yarlimama mi yaafimama sa watta sa kay kadi allo docteur mawɗum ni alhamdulillah jam tan joom kay arin toon eyyi warino toon kay man gillano ummi toon eyyi moƴƴi eyyi moƴƴi inchallah jarama ɓiɗɗo to naati illa mbeɗa noddami ronki heɓde o ɓiɗɗo yo Allah renmo to waro wartoyaki inde men darugi ko heɓiɗo wadde ɓiyammo ko o nawi hakkille makko
kila suba ko yalte galle he mi noddi hami tampi mi ronki hebde mo la ilaha illallah ya Allah ren abi haram o rongono da ha an mara yurmaki mi jom mara yurmaki mi o bi haram tak ma ara hebori mayde mina woyni kama tampini kam min mi lori ar rewe rugi o tan ara hebori mayde ara hebori bonnude cukaguma ha jom amara wona gorko no wayno badani mina lorli kama lepti kam jom mi tampi mara yurmaki mi gila ala woni cukolel ha joni bere tampe ma ari sodire kam o en o bi haram aresitama hande aresitama jango ko docteur o wima ko non sa wawi nanna dum hakkille ma he an kudado an bondo ganda aresitama soni bede wuri kam ganda hikka heba en restam bondo ha mai jom wonko halpulare bimbi nagge fettiɓe kono wona anjin min sayi pimami wona anjam sabu min koye heñere gummiɗa mi wawa anjam an sa waɗi ni mi wasate hayrugi o mo jiɗɗa a wasat ɗum min mi ala sona an ka heñaram ka feccere won kam so yummona yaftanono ɓe mi yaftananomo on suka debbo gila ganduɗamo ha joni a ronki wonde neɗɗo ɗum mbar ko jam artir hakkille ma o gila ganduɗamo ha joni ka gussiɗa ɓeyda hay saha goto men s'il te plaît yaltu suudam men yaltu suudam men yaltu suudam a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma belam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde
ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue. Aɗa ronki joɗade liggey. Aɗa ronki jogade kaalisi juuɗe ma. Aɗa ronki joɗade dewgal. ɓatto kerem walla lekki la main du mal. Aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma. ɓatto soin privé. Ko wawi wonde fof telfin numéro gondo lesso kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma. On calminama te on jarama no feewi.